alhamdulillahi rabbil alamin musidɓe julɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. min calmini on kala ɗo mbawɗon wonde, goto kala inde mum e yettode muɗum. miɗen calmina miɗen juuro on e alhamdulillahi rabbil alamin e oɗo ñalawma hande ɗo e nokku men jaati ɗo duɗal meɗen ɗo ɗo Kermassar. eyyi min musidɗo moɗon Aliou Dia ɗo e Dakar Kermassar. kume mi nani haala ma ka e jelagol dey minen alhamdulillah rabbil alamin miɗen jelna almuɓe kono won ko woni sababu muɗum. sabuna min puɗɗomiɗo jangguinde ko gila e 90. puɗɗagol am ɗo idimi jangguinde ko mawɓe fulɓe fuuta liggidannoɓe ɗo e Senghor ha baɗi alatere to e Liberté 6, woɓɓe hankati Colobane, woɓɓe ha hankati Liberté 5. on jamanu miɗo jangguinaɓe defte ko wayno tafsir qur'ana en, ko wayno magamatul hariri en e goɗɗe. kono yehi ha jamanu musidɓe am puɗɗimi tottude almuɓe. simi yahi wuuro amen, somi yahi muɗa arta musidɓe am tottanmi almuɓe. ɓe hen ko kotoji am, ɓe hen ko miñiraɓe am, ɓe hen ko waadiraɓe am, mi adda ɗumen. joni noon nde woniri noon, si tawi mi addanin ko min yoɓata paasi. hay simo ala paɗe ko min sodata paɗe mi hokka ɗum ɓorno. simi yettima mi luwat ɗo hoɗete, mi sooda defte, mi sooda hankati alluje, mbeɗa jogo ɗumen. pota ɗiɗo walla tato ha nayo ha fuɗɗi wonde ha 10. joni noon on jamanu bitig ala, magasin ala, wuuro nayyi ala. ɓen mawɓe maɓɓe i paala ha ɓe janga, te min mbiɗa faala ha ɓe janga. laamu addanani min finance. ɗum noon waɗi subaka foof soɓe pinimi ɓe jaahe jiilo on to wuuro kala ko Allah arkisi on gaddon. ɗum noon wona imminde ɓe fajar ala, koɓe pinat taw nangue fuɗɗanima 8 heures 9 heures 10 heures ko heure uji tati gokkumɓe. so ɓe dawi hakkude ɗo he 10 heures kala ko Allah arkisi ɓe gaddu, ko ɓe dañi ɗum foof ko ɗum woni dépense amen. so goɗɗo fawama ko hemmen nawata mo dispensaire men cooda ordonnance. so tawi base manki ko hemmen coodata. so tawi miɗen jaaha guure ko hen men pasata. si miɗen garta ko hen men pasata. par ce que mawɓe maɓɓe no yiiɗi ɓe janga kono ɓe ala moyen ko ɓe yoɓana ɓe. minne miɗi yiɓe janga te min mi ñamat mi yarat, miɗo jogui debbo mi ñamat mi yarat. miɗo foti dawde mi liggoyo hunde pour mi wurna hoore am, mi wurna ɓesgude am. kono somi yahi ligge han hombo joggoto duɗal ngal. simi woppi duɗal ngal mi yahi mi golloyi pour no mi wurnira ɓesguure am nde, nden somi yahi hen hombo timata almuɓe jangguina ɓe. kono simi woppi golle am foof mi ñamat mi yara, rewɓe am ñamat jarat koltan. simi woppi golle am ko ponnoɓe jogore fof mi jooɗima pour no ɓeɗo keɓ gandal, mi jooɗima pour yoɓe janggu. si mi jooɗima ɓe kayen kadi jooɗima, holto men ɓurata. eyyi hande wona laamu jogui finance amen, guesa ala ɗo reme, wuuro nayyi ala, worta ala, e biti ala, magasin ala. laamu jogaki finance hay buɗɗiɗi laamu kabirde kuɓɓumdole guila 90 ha hande laamu meeɗa men wadde finance. kono simi jooɗima almuɓe kadi jooɗima hoto wurete. ko ɗum ɗo woni ko waɗɗini dawol ngol. woni alay saago ko maɓe dawa koɓe kocciri foof ko ɗum men gaddata. kono noon eɓe ni jooɗi, mi wiɓe o kala jawtuɗo ton 10 heures wona min nelimo. kala jawɗo to ha midi tawimo ka wuuro, kala mbo midi tawi ko saare wona min nelimo. ko nelimɓe ko ƴetti 8 heures 9 heures 10 heures. si yawti ɗon wona min neliɓe. ɗum ɗo woni ko kaldumi e maɓɓe. alhamdulillahi rabbil alamina noon hitande foof ina joofina ɗo ɗuɗal ko yata almuɓe 10 walla 20 hitande foof kabir 90 ha ari hande hitande foof almuɓe 10 walla 20 ina joofine duɗal he. mbiɗa nawta woɓɓe mbiɗa du'ina, si ɓe du'anama kadi mi adda woɓɓe. hitande mi nawta woɓɓe du'ane, si mi artiri kadi mi adda kadi woɓɓe. ha woɓɓe naatiɗo sharia, woɓe jangguiɗo loga, woɓe jangguiɗo ha to miras, woɓe tafsiriɗo qur'ana ha baɗoyi duɗe. ɗum hande mi wawata ɗum limde e yettude Allah. kabiri ñande jaltumi galle baba amin yaruɓe 14 jaami janggode alqur'ana, ko Allah arkisi kam ko gartumi ko janggigol qur'ana, koye deftere Allah ko hen dawami, ko hen kirrutomi. te mi warranmi hay hunde so wona yidde Allah e nelaɗo Allah e yidde wurude kalima la ilaha illallah muhammadou rasulullah. sabuna gila nelaɗo maayi ha ari hande yahi duuɓe wulure e 450 hikka ha hande ene mbiya Allahu akbar. si a yi ha hande ɗum ɗina yaha ko fi ina jangge.
madama qur'ana e jange diine ɓuurat ñande kala qur'ana natta jangede diine majjat ɗum taki nelaɗo satande o wirhode mbo wi taraktu fiikum ma inta mastaktu bi lan tadillu baadi kitab allahi wa sunnata rasulihi miɗa acca he mon gueɗe ɗiɗi fanna ono ɗo jogui on gonta majjude caggal aduna he judde muɗum fanna onon jogui ɗen gueɗe o majjata holko wonta ɗen gueɗe ɗiɗi kitab allahi wa sunnata rasuli deftere allah de e sunna nulaɗo allah sallallah alih w sallam ɓay noon ko noon nelaɗo sallam wino balligu anni walaw bi aya balle kam yettinde nulal am ngal hay soko aya ɓay noon ko ɗum woni henkati ko ɗum nelaɗo wasino ko ɗum heddi men e ngol ɗo jangingol kono noon hande zamanu o woodi duɗe buy huɓɓaɗe woɓɓe huɓɓira ko ha heɓa kaales woɓɓe adda sukaɓe taw wona sah jangguinoɓe ko arɓe ɗaɓɓude haales woɓɓe no ɗo cukale ɗe ganduɗa neneji mabɓe jafoɗo e konngol nene mabɓe jibinaɓe ko wona he dow lawol ɓe pota ɗiɗo walla tata e galle he nene o ala dépensé ko wujjogira ɓe poti ni tan o witaɓe ko jaahe jeeloye ɓen noon so pini jalti e saare tan ɓe gala limite yelu an eyyi kawridinɗo tan sukaɓe addiɓe tan ne ɗaɓɓira ɓe haales on si ari sukaɓe makko so dawi ala heure jippogol ala limite walla mo ganduɗa nene makko nene makko tan o manti ala ba haqiqa nene makko ala ko jogorimo ɓen so jalti e saare he yeluwan mabɓe ala limite te fof ɓe mbiyete koɓe almuɓe ɓen noon ko ɓen bonni inɗe seeremɓe ɓe min nan mbiɗa yetta allah almuɓe am ɓe eɗe nananimi kamɓe fof eɓe nani ɗo so ɓe dawi ko 10 heures artete kirndol ala min janggata ko 10 heures 11 heures midi 1 heure ha 2 heures si fana noddinama min ɓaara min juuloya fana min ɗaɓɓa bottari si min bottima min pofto ha 3 heures min puɗito kadi 3 heures et demi ɗon min janggata ha 4 heures ha 5 heures si alansara juulama 6 heures min ɓaara si min ɓaari min pofto hakkude sukaɓe jaaha pofto hakkude ɗon he 8 heures ha 9 heures si woni 9 heures et demi kadi min jooɗoto min jangga ha 10 heures ha 11 heures si 11 heures yoni min puɗɗo ɓarde ñalowma foof laabi tati ɗiɗo min jooɗoto kabiri ñande duɗal ngal huɓɓa 90 ha ari joni ñande fof ñande min jooɗoto laabi tati 10 heures ha 2 heures 3 heures ha 6 heures 9 heures ha 10 heures 9 heures ha 11 heures jemma min ɓaara alluɓe am ko ɗo ɓe baalata galle o nani caggal alama ko galle meɗen ko ɗo ɓe koɗi ko ɗo men koɗi hay goto walata ladde kala nanɗo konngol am hay goto walata ladde ko ɗo ɓe walata pamira noon seydi kume yettude allah to on bange hayñane wotere ñawaka laamu adda ɗo ballal wiya hi walitol almuɓe ɓe hayñande wotere hay paɗal gotal hay morore sabunde hay basal gotal laamu addani ɗo wiya ɗum ɗo ceerno diawo dah ana almuɓe maɓe ko julɓe miskinaɓe he julɓe ganda hoddiɓe warroɓe allah e nelaɗo muɗum ko ɓen jogui men ɗo quartier oɗo koddigal ngal deftuɗo hirande fof to ñaami heddi adda ɗo deftuɗo bottade fof to heddi adda ɗo ko quartier o e jolhuɓe he hoddigal he fuutankoɓe ko wonɗo julɓe ko wonɗo ko ɓen gaddata ɗo nafoore kono laamu meeɗa men addande ɗo haydara ɗum yottaki men ɗo yottaki men pour ɓe batta janggude français yottaki men ɗo par ce que waɗino jamanu won procès goto mi anda no o wiyete ko enda hoko hono mi andano e biyete ɓen meeɗino ɗo rewde ɓe gaddi ɗum ɗo jangguinoɗo min tottimo ɗo ñalade o jangguinta kono jangguinoɗo ari ɗo ko ɓuurani hay lebbi tati o ariti o arani ha hande min jiitani ɗum kono amma kam laamu kam addani ɗo hay goto yettude allah minen ɗo jogui dental ɗo geeju wayi ɗo ɓeɗo seereɓe ɓe jangguinoɓe ɓe min nanodiri ɓe meɗen noddodiri lewru fof miɗen kawra ɗo min e jangguinoɓe ɓe miɗen pamodiri kono min to yi ande am to banggue on ceernajo toon to Louga min ko o tooñaɗo par ce que cukalel janngongel kala no ngel foti e ceerno he ko noon ceerno o fotata si a heeɓi ɗo almudo o ko neyiɗo kala ko kalaɗamo omo waɗa kala ko jambirɗamo omo dari hen o fijirani jangde makko o fijirani yamirode ceerno makko yahade jamanu hay ceerno makko hersanmo ta pour ƴesde ta fiyamo ta taw ne hersi eyyi kono gaddanene almudo nene makko wiyamamo mi yakori allah e nelaɗo mo mi yakorima yah jangguinanam ne anam
an nde ɓagani ahdi naɓamo nokkuɗo ganda nene makko ala ɗum bam makko ala an tan Allah goni ɗon o wi'ama so wi mo ɗal o ɗalata so wi mo waɗ o waɗata so wi mo yaha o yahata so wi mo jooɗo o jooɗotako so wi mo heɓɗo o heɓata on jiɗa wadde mo ko jinnaɗo makko o falano e makko ko o salo il faut kaɓa e makko hare nde noon nde wawi wade foof par ce que an jiɗɗa e makko ko ha o wona neɗɗo o wa'ano jinnaɗo faala kanko no yiɗani ɗum wonde ko omo doga walla mo suuɗo walla mo wujja walla mo fena walla mo waddidira omo bonna ñande fof o waɗa ka yiɗa kaɗɗamo fof o jaɓata kaɗɗamo fof o jaɓata ɗum noon la budda kaɓa e makko ɗum tan addata haare hakkude ceerno e almudo none almudo mbaɗo no ceerno o faalani on almudo waɗetake haydara kala nde goɗɗo waɗa lamdo holko o waɗi eyyi wayno koye mbiyata ko si a nani iskey kaari ko dañi ko iskey kaari ko dañi mbiya iskey kaari o rewdaɗo awa so yi almudo iskey kaari ko waɗa ko iskey kaari ko waɗa ko eyyi namno holko o waɗi ceerno tongata almudo mbo waɗani haydara ceerno haɓata ko almudo mbo waɗani haydara ay min hen saaha mi yaha ɗo jamana mi addane almude tangel yiiɗa jande sigel yaade sukaɓe so ɓe wiɓe garte 10 heures o arta midi mi abo an a ɓooyi wota ɓooyirni janggo si a arti ko ɓurɗo mi fiyeta o yaha janggo mum o arta 3 heures simi hulɓinimo pour o arta janggo so yewtoya 6 heures walla so ɓooyi sa o wala ladde joni no almuɓe ɓe jiilomo ha jiyamo gartiramo si ɓe gartirimo miyamo joni an tawiɗe dawannoɗa ko pour keɓa hunde kadi jangga joni ɗiɗi ɗaɓɓano e ma jande nde e gadda hunde joni a dawi hen a artata si tawi a artani ɗiɗi fof pertan jande heɓatako goɗɗum heɓatako joni kay mi yaafima ko kala ko gaddannoɗa joni mi yaafima dawol ma ngol an kay sa fini jooɗo rek si janggude yoni ɓatto jangga kono dawol ma ngol mi yaafi par ce que joni si a yahi a artata jande heɓatako goɗɗum heɓatako joni noon wayti den gati ɗiɗi fof perta haɗe mi perti ɗiɗi kam perten gotel kam joni kam jooɗo dawol ngol mi yaafo ɗum kam jande nde kam heeɓo ayi on si o jooɗima ɗo balɗe 3 balɗe 4 ha yontere o haɓat jooɗagol ngol ɓeya no jaha no garta no tawamo no jaha no garta no tawamo kanko o haɓat jooɗagol ngol o watta suuɗade kadi o doga joni no anda wimo jooɗo te o jaɓani jooɗade te o dogi kadi so yahi o artata si a wimo jooɗo kadi o sali jooɗade hono batta a tongat mo a laarat hono mbawtamo jogorde ha ta o yaltata galle o eyyi pour hono jogortamo eyyi sikko a waddanmo e suka goɗɗo o wonda e makko daiman te ɗum ne weeɓata walla si ɓooyi si ɓuuri tan ɗum ɓagamo min ɓuuri heedo ɗo si min ronki famude mi ɓanga jom mi nattana mo nden makko e ɓa makko mi waɗi ɗum ɗo ko gasata kala almudo mo jimi oɗo yiiɗa jande fes si wimo jooɗo o jaɓani jooɗade mi nanggam mo tan mi nawta ha to jinna e makko miyaɓe oɗo o mina min sali wona onon cali ko kanko sali wayno o jaɓani nda so on jogui goɗɗo gaddon so o jogani goɗɗo oɗo kam mi yaafima min ko noon kewmi wadde paama ɗum kono kala ko almudo waddata e ceerno si boni tan ko almudo o bonni ɗum par ce que ceerno koko moƴƴi ko tan faala eyyi min dal jimilal ceerno o ko o toñaɗo par ce que jikku almudo to wonata de ɗum ɗon heeɓo si almudo feewino tan hay golle bonɗe keɓatano ko e dow almudo he par ce que ceerno addirta ɓiɓe jenam ɓe pour no letta ɓe pour no tonga ɓe pour no waɗa ɓe bone ala ko bonɗo hen foof bone artire e hoore muɗum eyyi hoko taki laamu ngu jogui kaso na sammen nanɗo sammet jogora ko saabu bandiji sammet jogora ka ɗo saabu seereɓe ɓe saabu moƴƴuɓe ɓe noni moƴƴuɗe feewi kanko o nana inde sammere o andata to samme woni mais si goɗɗo wari ɗo goɗɗo ɗo joni hade janggo ta o natoye sammet walla si o gañi ɗo goɗɗo o beddat ɗo joni tuma wiite ɗo heure uji 3 tawata o naate juuɗe laamu o yaha sammet ndeke yaati sammet waɗira ko saabu bandiji ɗi eyyi Allah hoori mum o tagu o tagui aljanna o tagui jahannama tagataka so wona yeddoɓe ɓe so wona heferaɓe so wona bonnoɓe si tawino ko moƴƴuɓe tan no
jahannama heɓata gueɗal min de ko noon woni yiyande am kono so tawi mi faami tongude almudo nde wona yidde ganji ɗum wona yidde warde ɗum ko yidde wadde ɗum maîtrisé beele ha waya no foti diwade o tigui joni ko nene makko e ɓaw makko ko ɓaynino ceerno o yaaha jangguinanam ne anam almudo o si tawino o tawtino konngol ɓengol nden haydara kewata kono wayti o tawtani o yiiɗi selde kamɓe jiiɗi artirde jikku makko o pour ɓe ne'amo ɓe pewrina haqqil o ɓe jippina fittandu ha o ne'o o deeƴa on tanga o wawa ɓamtude alluwal makko o wonta neɗɗo ko kanko tan walleteni kanko tan wal par ce que neɗɗo ko ne'aɗo wiyete neɗɗo neɗɗo mo ne'aka o wona neɗɗo ko woni ne'aɗo ko ɗum wiyete neɗɗo kala mo ne'aka neɗɗo ala ɗum ko needi timminta neɗɗo deftere mum pula wiya joom needi moƴƴiri timmini tawa needi manki o gaynara needi moƴƴiri timmini tawa needi manki o gaynara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara joom needi moƴƴiri timmini tawa needi manki o gaynara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara kala keɓɗo hakkil timmini mankaɗo hakkil mo jara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara yo guire maɗa de poɗo poori o si wona hakkil jiɗara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara ɗi noppi maɗa ko poori o si wona hakkil pamara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara ɗe juɗe maɗa ko poori o si wona hakkil kalara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara ɗe juɗe maɗa ko poori o si wona hakkil nangara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara ɗe koyɗe maɗa ko poori o si wona hakkil jawrara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara ɗe koyɗe maɗa ko poori o si wona hakkil jawrara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara kala ke hakkilaɗoye foori ɓuyi kala kakkiliɗo jumara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara halna nanani holla yiyani yurmede joma o natara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara halna nanani holla yiyani yurmede joma o natara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara jeɗiriɗo han kay allah mum kaloɗo ali suɗara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara jeɗiriɗo han kay allah mum kaloɗo ali suɗara allahuna nam jannatan darussalami mo jengara ayi ceerno hakkil ko ɗum ɗaɓɓa he neɗɗo seyna ali wi ma wahaballahu li imri'in min afdalil ilmi wal aqli allah o kani neɗɗo ko ɓuuri yodde gandal e hakkille huma jamalul fata wa in fuqida falmatu afdallahu ɗe gueɗe ɗiɗi ko ɗum woni ñaragal neɗɗo so ɗum ala e neɗɗo tan yo maayi ta neɗɗo ala hakkil ala gandal hanti yo maayi par ce que ɗum woni ñaragal neɗɗo hakkil noon so okkama neɗɗo ne anam ko yaha ne'ama ha mo jogo hakkil sabuna ko hakkille woni gardiñe neɗɗo ayno allah tagri neɗɗo ono ko société won ɗon o waɗani guite ko jiigol so neɗɗo manki guite aduna fof niɓɓaɗe makko si a wattani toon hakkille ɗe jiita haydara par ce que neɗɗo wawi wirtoma ɗo yaaha goɗɗo ara lando homo rewi ɗo mbiya a mi wattanani hakkille par ce que waɗani toon hakkille eyyi gueɗel ɗimmel ngel ko noppi gandintama homo réglation kewi aduna he noni ko kewi aduna ko woni e ko wonata ko noppi nanara ɗum kono haala i wawi ɗo leɓede e tawde ma si a wattano hakkille a famara haala leɓerɗo ha para goɗɗo ema hoko wi a biya a mi wattanani toon hakkille par ce que a waɗani toon hakkille allah waɗani neɗɗo ɗemgal sondo wona ɗemgal han ko wonto ɓerde makko to ko mo wawata ɗum feñide kala komo miiji he komo faala wiide ɗum mo wawata ɗum feñide saabu ɗemgal ala kono ɗemgal ko nafi ko foof si tawi hankati mon leɓatan to goɗɗum membinima to mo watti ɗon hakkille o tan mo wopta komo leɓata ko ndeke ko kala ɗo neɗɗo leɓata ɗemgal ha feewayo ko ma hakkille tawe eyyi junngo ma ngo noone ko liggorɗa ɗo so goɗɗum kewi a watti ɗon hakkille a wawata liggade
ndeke ko hakkil ligginta jungo eyyi yaadu maɗu a feggaki a waɗani ko ɗum an ɗo watti hakkilo si a watani hakkille a andata ko jahara ndeke terɗe ɗe fof ko hakkil ligginta ɗe ndeke noon hakkil ko ɗum woni ko ɓuuri forde e bani adama ɗum noon ima jangginanam ne anam on ala ko heddanima heddi noon so neɗeteɗo o tawtima han onon fof hankadi on ballodiri yaaha yeeso ƴeew qissa ko ɓe kalta annabi souleymana ɓe mbi o mo addana needi ɗum woni hakkille mo addana gandal mo addana laamu mo addana jawdi wiya suɓa he gotel mboy mo ƴetti gandal safra mboy mo ƴetti needi hoko mo ƴetti ko hakkil woni needi ko needi hakkil to mbo mo ƴetti hakkil ne mo ƴetti hakkille gandal yehi ha seeɗa wiya holo needi woni wiya souleymane ƴetti gandal wi min mi wawata nafde ɗo needi ala gandal mi tawto e needi neɗɗo kala komo heewi karfe komo heewi fannuji simo ala hakkille karfe ɗe nafarambo nonne komo heewi karfe komo janggi tata mo ala hakkille mo ala needi gandal ngal nafara laamu yehi ha seeɗa wiya horo hen gandal o wiya gandal tawto e needi laamu wi minne mi wawata wonde e ɓawol gandal neɗɗo mo anda hay hunde hombo lamminta ɗum mo anda hay hunde ko majjuɗo hoto naɓata yimɓeɓe komo wawata halfude par ce que mo majjuɗo mo anda way mo anda noon joni noon hankkadi ganda mbo wata waɗede laamɗo ndeke noon laamu wi mi tawtoyi gandal jawdi yehi ha seeɗa wi hoto laamu woni wiya laamu tawtoyi needi jawdi wi mimi sustata wonde ɗo laamaka par ce que jawdi wi somi woni ɗo laamaka han ko haare e basdiral wonta jiiɗo goɗɗo itami ko ɓuuri ɗum ko ɓuura faalede te andi kay ɓurni on doole fof o hippotomo par ce que laamu ala hande sa yi ɗo joom bitikaji gonɗi ɗo e jaam joom magasin gonɗi e jaam ko laamu huula par que sécurité no woodi joom nayyi en joom beyi en goni e jaam ko saabu laamu no woodi sécurité so wona sécurité woodi han jiiruɗo goɗɗo ko faala fof si ɓuurimo ɗon hippoto mo jabta ɗum ndeke jawdi wi mi suusa wonde ɗo laamaka ndeke ɗum fof souleymane fandini mo heeɓi ɗo mo heɓno needi ɗo ko ɗon mo heeɓi gandal mo heeɓi jawdi mo heeɓi laamu gueɗe ɗe fof gari noti e makko ndeke kala biɗo mo jangginanam ne anam ala ko heddanima an kadi an ceerno ko ɗum nanggarama on sasi ganda aɗa heeɓi sasi kala nde ɓiɗɗo o fuɗɗi saloyade ɗe gueɗe ɗe nene mum tawaka bamma ko tawaka a jokoto kiram wotata a bonnu ahdi mbaɗa par force pour mbiya a fortani ni pour ne a joom neɗɗo gartiramo ga neɗɗo sinon o salima ɗum addara haare addara caɗele min ko noon jiirumi ceerno o yo tenkine o ne a suka e makko ɓe minen alhamdulillah rabbil alamina min joguiɗo ko janggingol bimbi ñalowma jemma heure fof miɗen janggina sukaɓe no yiltoɓe zamanu e zamanu ɓe ƴeewon fi mabɓe eɓe jogui sifaji tati mbimi on goo ɓe gandaɗa hoorema jinna e mabɓe ɓe keɓiɓe tan wala kanani tan e bedda ɓen si mawni tan forte ɓe jeleɓe par ce que ɓe gala ko jogotoɓe ɗiɗi woɓɓe no gimmoto guure dowri to dendina arda cukalal gara tan jooɗo pour ɗaɓɓere haales ɓen noon ko ɓen bonni inɗe amen ɗe ɓe yeɗuwanɓe ala limite eyyi walla no wona yoga e daaraji ɗi kadi yaade neɗɗo jangga daara ha joofina hoota wiya mi darto e wuuro amen si arti jaɓata artuga ga galle ceerno ga arta tan ɓay joni o andi saare nde ay ndo addere premier o anda jaatigui o wawa jolfe o anda hay hunde o anda ɗo ñammi heɓoto o anda diyen heɓoto o anda ɗo walata heɓoto kono so jangguiɗo duuɓi tati taw joni o wawi jolfe o andi saare nde o andi no ñammi heɓorta o andi no haalata heɓorta si o larto e wuuro mabɓe so ɓooyi toon o wiyami hooti Dakar pour yaade ceernam so arta o yettata ga duuɗal ceerno ga o natata saare to o wonana hoore makko on ne kadi so woniri noon yeluwam makko ala air ala limite ɓen fof nan goodi ɗo kono yettude Allah minen cagga elal e nda ɗum ko jande men dawra ko ɗum men kirdata na ɗo sukaɓe wawoɓe janggude Qur'ana hayso ko seeɗa ɓe jangga ɗum hankati wooda hen ko barkinorɗon nanon hen bisimillah auzu billahi minas seytanir rajim bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilun azizir rahim
لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم فهم مغمهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأحصيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. eyi to on fannude ceerno min ko ñagotomi laamu ngu si tawi ɓe mbawi wallude duɗe seeremɓe ɓe comme ni no ɓe ballita duɗe école aji ɗe alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum men paala hande ɗo simi mahanama ɗo waɗe hen kadi zawiya ga leeso o fof waɗe zawiya ha para dow to waɗe premier étage deuxiéme étage sukaɓe mbaɗe losmaji ɗo dow so lewru mayi min gaddane dépense hay goto yaltata e galle he na galle wonani ɗo ko 15 won ɗo ɗum ɗo lees o fof min mbaɗane ɗum zawiya ɗo ko ɗo juulete tan eɗo jangguete premier deuxiéme ɗo almɓe mbaɗane losmaji ha yona lewru mayi fof min mbaɗe finance ko ɓe ñamata ko hay goto yaltata ɗo hay tali jaltuɗo to fof wonami woni ceerno mum so jaggama no laamu nab kala ko faala yoɓat kono holtoon sukaɓe ko ɓuuri nogas ko ɓuuri 50 pina a ala meccal ngal golloya pour burnaɓe aɗa jogui rewɓe aɗa jogui ɓiɓɓe a ñamat a yarat si a jokkoyi ngal meccal ngal burnira ɓen han ɗo hombo joɗoto ɗo par ce que goto ma fuloɓe goto koye wotoru walta si joni mi fini joni mi dawi mi ɗaɓɓoyi ko burniram mi ɓesgude am rewɓe am e ɓiɓɓe am hombo joɗoto ɗo si mi woppi kala ko mbaɗannomi ko foof mi jooɗima pour yoɓe janggu ho mi jooɗima ɓe kala jooɗima horo men ɓurata te ɓe hay goto mabɓe nene mabɓe bammaɓe neldata haɓe ɗo dépense ɓe kala goto mabɓe ko kañ hoccitto ɗo itta ɗo ujunere walla ujunaji ɗiɗi nelda nene makko sood sabunde walla nelda bammakko sood sabunde kono hay goto bammakko neldata ɗo sood deftere walla sood basal walla sood éponse walla sood hunde kaari est ce que meeɗi wadde mi landima Allah iniɗa mum ko hay goto ko ɓen toon e cakki juuɗe ho wonde almude ngel wonko neldata nene mum sabunde walla goɗɗum kono wona ɓen toon nelda ɗo hunde almude yo wallitor coggu éponse walla basal walla goɗɗum faami ɗon ko ɗo woni probléme amen minen jiiɗi janggude miɗen paala jangguinde kono ko addi yelwan o ko la budda ɓe dawa fuɗɗi 10 heures 11 heures koɓe kocci yo ɓe gadda koɓe kocci ɗon ko ɗum woni dépensé amen ɗum woni hen kadi guure amen ko ni men gordi caggal Allah ene laaɗo muɗum ko ni men gordi jaafoɗa noon si tawi feewi koto Allah immori si wonima koɗo min guel ɗo eyyi kala ko juuma hen jaɓanu kam ganto bisimillah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eɗen calmina bandiraɓe julɓe ɓe foof eɗen juuroɓe eɗen duwanoɓe eɗen duworoɓe eɗen ñaagoɓe duwaw kadi eɗen jetta Allah tabaraka wa taala tagɗo en o eɗen jetta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo tagraɗen saabu mum o eɗen jetta deftere Allah jippinade men nde ɗum woni alqur'ana eɗen juula e nelaɗo men Muhammadu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo e dow men o eɗen kesɗitina gonɗingol diine Allah o wiyete ko diine l'islam diine Allah o wiyete ko diine l'islam eɗen gonɗina kesɗitingol on ɗon diine l'islam eɗen calmina leydi Sénégal eko taari leydi Sénégal e leyɗele gonduɗe e leydi Sénégal ɗe fof eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗi hen moƴƴere yo Allah waɗi hen teddugal yo Allah waɗi hen deyre yo Allah waɗi hen sutura gila e laamiɓe ɓe ha e laamaɓe ɓe e janggoɓe ɓe e janguinoɓe ɓe fof yo Allah waɗi hen ndenka en jetti Allah gonɗen ɗo ko e daara alqur'ana en nani inde daara o en jetti musidɗo men Aliou Diaw yo Allah yommo moƴƴere e Oumar Doro Koumé min jetti Allah e nelaɗo mum min jettima nde garɗa ƴettude oɗo banda aɗa nawa ɗum aɗa hennoya ɗum tagore Allah komin basito julɓe ɓe ko janggoɓe ɓe e janguinoɓe ɓe fof ko yo kulol Allah ardu
jannginowo o yo hul Allah janngowo o yo hul Allah te ko kulol Allah noon ɓuri ronkede hannde oɗo jaman musidɗo amen almudo janngowo jannginowo biyaɗo ko ceerno o ɓiliɗo o ko Allah ɓilimo yo Allah ɓiltumo sabu kaso o kam wona ko hersini sabu annabi yusufa naatino kaso wadde kaso wona hunde hersinide min ñaago Allah yo Allah ɓiltumo ɓilta kala juuɗo dewo Allah jokko en ɗam hande manki e leydi he ko needi hande manki e leydi he ko needi gila e laamiɓe ɓe ha e laamaɓe ɓe ha e sukaɓe ha e mawɓe ɓe fof mankira ɗen ko needi yo Allah rokku en needi no min jetti Allah min jettinira salah sallam min jettimo min juuri mama men a mordore ko min duwani mama min duwanima kadi mawɗo radio mo paaɗa o emin duwano mawɗo radio ngo mawɗo télévision o emin jettamo emin duwanomo emin ñaago Allah yo Allah ɓeydumo nelaɗo Allah ɓeydamo Cheikh Tidiane ɓeydamo min gañani hay ceerno goto kono moni foof ene joguiɗo muyni minen min muyni koye indu Cheikh Tidiane Sharif radiallahu taala anhu on woni gurdam amen on woni mayde amen on woni yeeso amen on woni caggal amen ɗum noon alhaji mouhammad seydou radiallahu taala anhu o wino hadde ko haɗa e dakaru koko haɗa hadde ko haɗa e nder dakaru o wi ɗum koko haɗa o wi kadi beñe bencata ko weñi kanko o wiyani beñene karmi ala o wi ko beñe bencata ko weñi mbaɗa jikkumma bu ɓe gonda e debbo ha o wona reedu ñande inde mbaɗa beñe mbiya yo babiraɓe gar inna joni noon est ce que beñe ɗe ne mbawi wincude ɓiɗɗo ɗum addo o wi beñe bencata ko weñi o wi kadi hadde ko haɗa e nder dakaru koko haɗa o haldanno ɗum ko président Mamadou Dia o wimo hadde sangara e leydi ndi hadde doroke e leydi ndi hadde sigiretaji e leydi ndi hadde rewɓe wofoɓe Allah e leydi ndi ɗum ne kadi koko haɗa saabu hande oɗo jamanu mo gonɗen dendagal ko wiyano yo wallu diine ko woni koye habde diine aduna ko del goto wonno hen ko del dinare e del duniya e del diine ko ɗi taten gone aduna joni noon diine o ko kañum ardoto dinare nde rewa hen aduna o rewa hen joni noon ko aduna o ardi dinare rewi hen eɓe kaɓo diine hande ko haɓete ko foof ko diine joni noon ƴeewe mayɗo foof ko almuɓe garata janggata ɗum qur'ana kala ɓiɗɗo jibinaɗo ko almami arata noddina e nofuru makko ñamru wurna e nofuru makko nanuru ko almami arata jangga e tuusa e terɗe makko ko almami ƴewantamo inde moƴƴere so dewgal no hume wiye almami woni ceerno joom dara saabu so ceernaɓe joom dara en ngala hoto almami ɓe dañete enen noon ala ko dañƴen so wona dara ko dara woni ko jangguinta ɓiɓɓe rimɓe ɓiɓɓe julɓe ɓiɓɓe sunniyankoɓe ala koɓe mbawi jangguinede so wona ɓe jangguine qur'an Allah e diine Allah e sari Allah so tawi noon diine Allah natti janguede sari Allah natti janguede joni hoto yimɓe kucci en gaare akhiru zaman yo Allah rokkune noon yidde Allah e rewde Allah e hulde Allah e mantude Allah e ɗoftade Allah min jetti Allah noon min jettimo min jetti dendagal ɓe liggottoɗa ɓe foof haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh so wonko oñe haala he jakoɗo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallahi law yudi'ukum fi kasirin min al-amri la'anittum walakinna allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyana ulaika humur rashidun fadlan min allahi wa ni'matan wallahu alimun hakim wa in da'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri allahi wa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu inna allaha yuhibbul muqsidin innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم.